sohno kangol gal somaade makko naro wi ngel to golil de honti wala ngel to de kam arani wala kambe ne kam golil ngel e ko joomum woni ko e ko wurdi ko ko dum do wurata hewde arde e hudu ko modum hay so commerçant so tawi ko jeyenodo ko yeyenoko so tawi ko bagide jeftanno dubbay no adda so hay so maade are sara makko so wana kay malado so wana mujjirado kalten do de ko be mujjiraka be ewa kan joom hay sa takki mo wi wi la ilaha illallah wi ta la ilaha illallah ko burno nawdum do ko burno himmini dum ko dum don warata wiide wi ha min kay bagi mo gaddo mi dubayo jimi ngol ko sum ye Hong Kong merda ga kaja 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 hay sa wi dum la ilaha illallah nam malabe be non ben so tawi takki mo men ada wi an dum la ilaha illallah dum woni assistance ala mort ada takki mako ada yanna o ko jaho oto arde makko bujji oto arde makko tampere woni wiide mo la ilaha illallah so mala takka mo wi la ilaha illallah ndeke non en jaye malabe horbe maybe kadi ndir lewru kor kon non de wana mayde lewru kor ko tan woni nanan ne dal janna sabu din giya jammanya lawma ko mayata e ko wardirta e ko tonete ene wara e ko tonete ene wara anani e beedo habe habobe tawa kabiri tan sabu ko aduna wana hay hunde be kaba bardo e barado fu hay so may lewru kor hay so may jammaleltu kadiri dum do ko funtiji kewdi ngoni don hay so jomen may jammaleltu kadiri su jehine ko tawton ko tamoton taw me bonande sabu sellani ala dum winda wiide kala maydo maydo lewru korka ko aljanna fay e maydo lewru korka yarde ko juldo wonno yarde on wada ko juldo bi ko alla wi yarde mo horano mo sakono mo muddono yarane kadi mo jokki hen e wona tan aha o roko ga jawdele makko o mo nyammina gayna o mo sakko ga e der lewru korka o wadi accident o mayi wallo yoli mo mayi wallo tan o mayi maydo natural o ka ko mala do maye lewru kor wallo maye jofnde altuma altina wallo jofnde altuma o do ko mala do mala dum do firtaade nyala mo foko maye tan heewi ni heewi wonbe din islam wona din islam fo de maye kono be don hay goto do hay garantie ko jaho aljan ndega non yimbe hodo puntu ko mum kor ka o ko tigri ko sirnginaare ko jattinaare ko tampere ko pellital ko daraade ko andre ma ko andre jomirado taddo mo gonda maccudum mo ko kanyum wiima ya gollo ya gollo ya gollo dum non gollo no fo no wirma ya gollo ni sa gollo dem no wirma ya gollo bi tan o yomma no fodiran mani e so tawi non a wondaka no wiruma ni ala wada no biiruda hore ma wallon fitan ma wiruma ni ala gollirano no gollirda no jidida gollirni kamar yamal bi amal sa yettim o andama o wondaka no gollirda ni o wondaka yirude mo no fodi yirude wobbe be ni dum non ko an heddo e neddo no cerel ane doy do left sabo de ma mayta ko tikira Allah gonda tene kadi pama on mo horani mo ala ganto korgum malika garoy dine kadi so ngare mum e kala nyalaw be tawi o mo nyaama o jefti longoro fanu liber ko subhanallah la ilaha illallah ija han kan de kula sabu yananede ko fodina jomira subhanahu wa ta'ala ne yemi do o do ade mo ganda woni kellifa do wadu dum wadani jono so be dacci ha jomu nyaami wala ha jomu yeri be kududu min biya ko nyamda ko de yo wontane do ciotte jeenga der jahannam ko jarba ko de yo wontane jeengul chaangul jeengul to yawmul qiyamati be kudamu be mbadda kuddi Allah e kuddi nanaado kuddi annabaabe e kuddi kala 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 ko jogi fitandu e do leydi fori ken ngi dum en jiida dum idon kuddi le fosso tawi nendi yande kuddi Allah di yo yare makko e ande ke no so Allah goto hudim nafata so malaikaaji Allah kudim nafata so tawi annabaabe kudi degi non kuddi ala en fo mojjiri ni hayno yumma wi Allah bonnima an kaari ni non kuddi jogorani nafdam Allah ko ali de do fo so tawi nedde kudi degi non kala jogi do yebayru yebayru tan min te mi horani nokkam woni wuli do ko hay nokkam woni wuli min dala galas nokkam woni wuli min bal wonde palpitation nokkam woni wuli so tawi mi wadi do tan mi yarat min kay Allah mi wawa so wadi tan mi mayat e yo ne gardande ende a sellande a joodi ma sellan balde joodi balde sap balde noga sa gonda e koma kono a nyaman a yarna kan e huni sa wodi tan ko ko tobbil gotil wadete e penel nanne huno huma na wiye dum woni de a yari kono jarano do potle pot ndiyam heewa jarano do liter ndiyam so tawi sellan wa yarde hay kasilata kon de Allah da ciwan gurda ko nyaman da ko so tawi kilo defama ara wa nyamde feccere kilo kono sa sellan hay huune wa ben hay sanu kuddir ko sababe ne kon de Allah da ciwa do wuri ada leli ndega non so tawi korkari ada wonde haqilema ada selli to ka nyawnor do ada selli ada yanna ko jomirado o yemi ma
no bama yemi tuma ambadira hunde no tani yemi tuma ambadira hunde no patroma mo ligonto dawo jamma nyala mo gumonto da gila wendogo hade ma ustede wallahu hade metro mo defta o yaade wallahu hade bis mo jaata o sa arati dum tan jaata koyde walla tarta sa yitti mar jogi chadel no gumonto da dum do wonde di don himmeji jamma e nyalaw ar yaada weltina o don neddo te ala ko nanyo tay o don neddo so na sa yitti mo dukuma sa soori mo mo chududa ndeccha haw yawta so ko kalnda ndejja sar jogno portal ba nyifa dum do fo de hoto tindi sara haldano goddo wi ko halala do en no toni mon jogin da won tunmi taw ka change dum e kala no wiruma e waktu mo wiruma la la wad dum respecte jomiraado an bandiraado ala ko kebata to en so na salari lewruma woda kebda hadama natu galle cioda hen gal li ko ma cioda hen ga nyewon ma cioda hen gal kosamal ma pata galle ma pata galle ma sa etim anyami hen do e jang sa nyamten do baaw jang sa nyamten gasi ko ligginda ko fo der balde sappo gasi do timmar sappo go hankani taw ko ana gayni halabi ha wiccha kedda kada rutto ada dogano o do aade ada dogano duudo aduna jamma nyala may do himmi jomiraa subhanahu wa ta'ala no kay mi yemma ummu jul lelda hani bella ummu jul mi julani ummu jul mi wonda e o jogoran arde namdaram o jogoran arde hongudi tamal ma ummu hor mi horani mi wawa docteur koko hadi beccem den mus bar wonde gayna nyabbu kaja bar wonde gayna nyabbu kaja ko e ngalam gal mbabba yabinen hanki e warawandu wofino mi sara galle amen dum do fode allah yam hulde bernamde fo dilli mi wawa horde walla min wawa horde mi anda ko di do nyalama jini juuti ko eri sappo ne eri sappo je kon non nyalawma ar dum do mbi anda ko ya horse nangi muti nya ma nyalawma ar mo korata ndiyam tawetake nyiri tawetake te so hunu ko hubba mubbamu ko wonta mubbitu a wonta dañ ko nyamda sabu so tawi neddo naama ndir kabri mum hankandir wonta ma yid ma wino hanino do rutto cagalam bada horo ya sabu cadele modde dañata ton ko lepti musa dañata ton e te kadi ene jaa e tikkere allah bunne mum de do leedi o don aade biyaru yo hor tan jogi sembe mum tan jogi cellal mum tan jogi dole mum tan jogi energy mum e salo wadde dum tan sabu salimo ko bewri saliko sabu go so tawi ko debbo wi a min mi yida hor sam hori e wa yasam go wayloto badam di bonat furat e wa min so min yawa naywudi ha min ala sagum yara ndiyam mi yara ji suba ko law ha mi defta da en petit déjeuner to ko so mi haccito mi wotto dum do mi wa wadde dum do non non wa wadde dum den sugu nan tajar ga en hankandi joomi do odon ko dum do woni himmeji mum o himme makko wana himme ko jomiral wiimo yo wad o mo wada ala o himmita kanko hoto korka ka nay windem hoto bondu yeso makko hoto rokku mo ni refosite e wakati o wawa tan o wawa wittade restaurant ji jodi dori nyamde gondi tondi o wawa ko heddi hanki jamma ko tawa do lelto do hakkile makko ne dum don o do gosi wultinde dum walla o do tew defte dum e hankani ban men badaga banaf ne berlo hen gobbe lamdam e muruji joodi di ganda di jarata buroji $1 di taw goddi ko beti baguette jomu so wirtebu dum taw waaw puddum no bandiraabe ngartiren hakillaaji men gandante wal Allah ko gonga ko gotum ko ko wodani en so tawi en dewimo kanko jomiraado ko dewaado so en dewanimo ko dewaado e ndeke non dewal men Allah ala ko beytay laam makko waas en rewde mon kadi ala ko say laam makko heddino ken maccube makko ko ndokden ko fof ko mbakkiden ko fof ko laawol juuti ko fof ko jogiden teddude yimbe ko fof do ngaraten en pobbane do ngaraten en bertenen do ngaraden eden kette do ngaraten goto mun fone yiden en mojjere dum do fo nyalaw ma ar mo ganda hay goto heden ta hay goto heden ta bom sona namdi Allah e namdi malikaaji e ko dum non arto sa yettimu mun kare nakir on woni paydo on woni paynal golma fone ari gite mun ngojjina wayno yonorde nangini e be ngare maada anal ummi gayna yimbe no goyma ni yaltata galle de den balde nyaama den balde yara ar wonde yimbe ne kuli sabu a yehi a wonta artu yimbe en jogi njurum gandaado faada ir nafarko so tawi neddo dannim yehi ko tumarange ummi mo e tampere woni tampere heegi tampere donc tampere nyaw edo balle fo nyaama edo balle fo yara mojjata ko so tawi a yettimo do paada do tawa kamara baayi tawdi ton mon walluma nyaama mon walluma yarnuma mon rokkuma cellal maada e mon uddi tan ma gidi ma haldema kono so tawi a yettimo e kabrima tawda ton do ko kurfeññe tawda don ko pettitiide
tawda don ko cebbi di ganduda ko malaikaaji di ganduda kanyum en pijirta kongol Allah on ari ene fay on ari fayan o ko paynaa o hedde nyaama o hedde nanoma godon fo hedde done wadma question ngaji no police wadde question ngaji ni en nawma hol jeydo mo hol tagdo mo hol deftere ma do hol diina ma yata holin wala horaade e dum don mo yata ko jabul gorre wala hol hagasa sabu so tawi police jaggi neddo so tawi wona no gonga so tawi police jaggi neddo hade mu serde mu ta rankane ko serno be ngande ko men serno be jehi do wuro dum don non dum don firti ko bandiraabe ngartene hakillaaji men paamen won nyalawu mo ne ara namdal ne wodi won nyalawu mo ne ari won namto ben be di don gendarmerie de don policier wala di don malaikaaji di mbirami do joni policier na mbaawen famde e miijoji men ewa gona ko non gendarmerie yonti hande hay sanako policier fi neddo han yaltide ko internet wi o wadi ni o fi ga o do debbo hello fi o do gorko hello on jiide o heli jungo makko joodi mo reedu makko wadi ne wadi ko to won ko tar martana gasgel maada ewa sabu salaade ma sanu lindema e joomi nelde ma baasa wadde ko jiddo ko yidi ko mbada ko jidda ko aane hore ma ewa nyande hen di don chabbi di don jaltintaake television di don chabbi e de nan kurfe nyeeg di don nawetaake court court mo nawetada ono woni tribunal mo nawetada o ko tribunal modo ko tribunal Allah ko tribunal mo ganduda cher no mo njaakurinda o lamdo lamino do wuro mono bama yumma e minyene bibma ono foma on dartu goto mon fof hiya goddo goto mon fof daro e sutraaji dal rokki dum ono fon dardon gonto no kulle togo sine yeso jomiraa nyande heen so lappol ngol wadaa yimbe be fof ndarnaama bangi goto yimbe be fof no poti ko tagay aduna ko fof no fotiri yawmal giyamal barta ko be barta ko gori bi ko gori di tan ko non tabe pota be mbaa buddon hankani no malaikaaji e jinneji piltobe ciagal dum no malaikaaji Allah kanyum ne kadi piltoo joomi nyande hen he nyande hen ko nyalawma pasoo way do koy be ganda gongdinaana Allah mbadaani ko Allah yinno ndewaano Allah doftinoke Allah bandiraabe steddu sey laabi dum non korka ko sodorde monde wonani jiabe Allah bakatuuji baraadi biile biyaade toñangi demde do naati do pota naadi ndendina koreji ndendina bandiraabe demde naata bonna ko neddo yahata ko cheyfita dum toña dum e do gede fof waawi dandude ene modum ko ciagal Allah ni laamu so tawi gongni Allah tawa de njuru ngu ene don sa jogi mo jawdi asakal ngal Allah baa yaltinde sa dañi jawdi Allah baa hajjoyde so tawi korka ari kala ko paginda e bakkatuuji nyane njaltuda e korka ma selli wayi kono nyane hen medda jibineti ni yo jaro non dum ciwan jowal dum ciwan jeegom to fini subaka wayno ma ala hay bakkat goto o do no fodi yettude Allah en andi dum do ko traite mawdo ko do ko waktu mo ganda gor fon wayi denji hunde ko en nafa dum ko do ne kadi ko do bandirabe burndirte e moddi ko do gor fo denir ko nanne konto mum banker o don gandi en wodi saha e hitande sa liggimo en wodu lempoji jobete kono no wodi rutube lempo nyane duttada non lempo ma andi kam o do kam duttudo ma lempo ma wi ha an khalis ma ko ni fodi a rutite dum do on ko badande hayti sobde ma hayti fidem e kon non no dokkudo lempo wi a lempo ma woni manki ko pewnda ko fewani o adani khalis ko buri dum don sare na ko tubina rewaten sawi ban sare ta koyer sa jaggam sare na ko bunirda ko hewi yo Allah waden malabe yo Allah yafa en bakatuji men yo Allah jaabu korkaaji meden tawata wana odo korka Allah danen korkaaji kewdi ewa kala ko badden ne kadi yo Allah yafa en bakatuji men eden leefi nyu kon min leefi koy kon min leefi dem kon min leefi yo Allah dandu en teddendi e tikkere e nguleeki jeyenge muudum nge jogi nge ballu men kon ne koy ene pamdi kattanta nge do jeyenge yo Allah dandu en majjum yo Allah suure joomiraado ne kadi yo eden nyaagom yo andu ken maccu be makko kala min pergiti do hodo fergido ha kone yala kala min mo kadi oñi do hodo oño ha kone hela yo wallu yimbe yo semmin beddo men yo semmin ngurna bu men yo sembin diine mu men ko kanko tan woni bawde sembinde en baawa rewde mo no foti rewrede en baawa yettude mo no foti yettede kala ko jettuden ma woddo en jettaki kala no dewden mo ma woddo en jettaki dum do ne nyaagi mo kanko jomiraawo jom bawde ewa
mo ganda kayum jogi ngurna me mayde meden oto soni jikeji meden nyande julbe den deri e yeso makko jangu yo wad en e lejol len adol.